ko aménage ma ko woni ko jalil ma tan ɗum ma dañ hen kono ko tampere mawde kono noon hannde ɗo ɗo jaaren ɗo son excellence monsieur Macky Sall o ɗiɗo duuɓi ɗi gonɗen dañi laamɗo keso te laamɗo jiɗɗo wallude ɓiɓɓe Fuutankoɓe fawaani ɗum tan e fanay ɓiɓɓe Fuutankoɓe fof yiɗi wallude ɗum ɗon noon mo weddo o weddini era makko yo yimɓe ndema te eɗen nganndi ndema e ngaynaaka ɗum tan woni ko nawata men yeeso ɗo leyɗele ɗeɗo ɗo gonɗen ɓe njii ko ndema e ngaynaaka tan woni ɗo hayɗo tan façon ne remate e façon ne aynirte kono noon kam so tawii yimɓe ɓe mbatti hakkillaji men ndemini doole men so ndemi ma wonda e remine doole e pellital e fofof ha nden jomumen mbawata ɓamtade baŋnge ngaynaaka e baŋnge ndema ka fof ma doole ndemine koma kadi taw ko machine aji mawɗi mbatte heen waɗe forage uji walla waɗe irrigation ngaji mawɗi ɗi ngannduɗaa ɗi yimɓe ne mbaawa ɗum huutoraade haa mbaawa heen dañi ñiñcude to baŋnge waalo ngo e to baŋnge jeeɗiɗi fof e baŋnge ngaynaaka e awa ngo fof eyi ko ɗum ɗo paamnomi heen seydi Ba. Allah jarama a jarama seydi Sy haala ma waɗi fayida yimɓe fof kadi beltima beltanimama e jaabuji ma baɗi fama muuya ko wona ɗum ko ina wayno ko ɗo jogorɗen haaddude e namdal ummade am faade maɗa mi salmini dendagal bandiraɓe mi juurima ɗum kadi mi weltanimama ha woni gonga mbiɗa waso bandiraɓe tan yo tinno to ɓe mbawi wonde kala wonɓe toon to Afrique e wonɓe ɗo e leyɗele men Europe en jii no wuurira ga e Europe ni e wadde sen jaaɓi wuurirde noon to leyɗele men to wasta woda ko pirtuɗen woda kadi ko dañƴen ko fate meɗen ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama kala ko fewani haala he kadi min ñaguima bandiraɓe yafuya ko fewi hen ko ummi ko to banggue Allah ɗum noon min calmini dendagal bandiraɓe e ceerno Yaya mi salminima mi salmini hoddiɓe kala. ina hani min jewtuma ha no haniri ni e tawno bani adama kala koronade aduna yiɗa hawɗo yewtede donɗo yewtede kam ko ɓuuɗi yewtede jaɓowo yewtede ko heewi no woni yewtede jaɓaɗi yewtede ko heewi kadi ina andi yewtede jaɓaɗi yewtede. Ceerno Aliou Seyni a jarama no feewi a heeɗimo Siré Ndougourou Ba ko haali ɗo henna ko laaɓi tan hay sanno o meeɗani wadde animé radio no tijjani anen ni holli tan kamɓe gummi ko galleji pini ɗe neɗɗo joƴƴinte ene jangguine hoddu joƴƴine ene haalne no foti yettorade yimɓe jangguine kadi no foti haalirde wonnoon kamɓe ko haala e hoddu woni gurdam mabɓe kamɓene kamɓe woni meccal mabɓe nde ko moƴƴini so wini kadi ko ɗo hatta maɗe ene namde eyyi ɗeɗo namde koɗo kalaten ɗo mata ko ɗo haddata kono namde garoje baɗɗe kadi mawo joni hen ɗemgal makko joni noon ceerno Aliou Seyni wonko jinmi namdarema nden neɗɗo so janggi Qur'ana heñoto ko beele ene wawa Qur'ana reena so tawi reeni wiye so tawi a reeni a ɓaari min dokkuma debbo ko noon debbo ƴewroyte nden kono hande denɗo Qur'ana o so tawi ari gummiɗo Congo walla France o so ari holmaɓe kewɗo rokkede debbo o so tawi debbo o wiyama yoƴƴoftoyde summu mum wona jinnaɓe cuɓi no ceerno Aliou Seyni eyi ceerno Yaya a jarama a haali haala ka ha gasi saabu en hande jamanu no ɗo tolniɗo hande ewi ƴeewani almudo garɗa no ruuɗi defte walla garɗa no ruuɗi gandal so wona taw kay ko so wona kay wawnere yantu hen ko garɗo no ruuɗi kalis o ko on ɓe ƴeewata eyi ɗum noon woni ngo jiiduɗa e ngo jiidano fof foti hande ko jamanu o woyi noon kadi en pelani kadi ɗaɓɓe hedde kono ko ni Allah addiri jamanu ko ni woɗiri jamanu eyi sonno ko hanki wonno sa arti aɗa arti jangi jangu ko eɗi fof dokkirɗe ko a namnoraki mom a namnoraki a newnante ha newo fof tawata kene heɓla eyi naniɗa hoɗande a namnotaki ko joguiɗa e ka jogaki debbo no kadi ƴewata e ma ko joguiɗa e ka jogaki ko natirtima ko saɓa Allah eyi ɗum ɗon noon hande wona on jabanu gonɗen e dow hande so tawi a ari galle a wi aɗa yiɗi debbo ƴewte ko holko liggotoɗa namdora ko gandal joguiɗa to ɓañ ka ceerno walla ko ɗum ƴewre gol ko liggotoɗa o biro mum ɗawata hol dowrugol ngol joguiɗa ɗum ɗo noon pour ɗum Allah fecci en joni kadi en mbaddoto hen tan
kono ɗum kam on har min janngoyɗi jangdeeli jannganden ɗi ɗi fotaani darsineede sabu ɗin ndeenata diineeji men ɗin ndeenata dewliɗen kumirte ɗin ndeenata sukaaɓe ne innirte ɗum renata jumaaji ɗi e jamaaji ɗi noon ɗum fotaani yeeɓeede ceerno yaya ewa hannde de ceerno Aliou Seyni Sy emin mbima kadi a jarama ha hannde emin gandi a janggi qur'ana caggal nde jannguɗa qur'an nde kadi patoyɗa koye militaire agal gonɗa gorko dadiɗo joni holko mbawɗa siftinde min e dadugal maɗa nde gonɗa militaire e nder Mauritanie hoɗo jaaɗa e hol duuɓi gonɗa e armée no foti ene yeeya seydi Dia a jarama en wayno naati min l'armée ko 13 décembre 83 e mbanmi formation de base ko Lagoyra e ɗon gonmi min mbaɗi fanɗa ko hitande fonno wonde ko lebbi jeegom kono formation ɓurɗum muusde min mbaɗi min wi ɗon caggal no formation gasi min tefta e différent unité ji comme premier région militaire e on sahaa ardino commandant de région militaire o ko wullaka hal kono wonno premiére région militaire e ɗon min ngoni min tefta min nawa unité ji ɓe payi inal ɓe payi boule noir ɓe payi wajha base wajha ɓe hanndi caraji unité ji différent unité ji gonɗi ɗon e nder diwannoji bo minen ko ton tan min mbaɗi servir e ummade Lagoyre tan haa inal ko ɗon min mbaɗi servir min jeeyi noon haa Doyra ko toon dal min kaaɗi e sarbour min ɓurmi wonde koɗo base biyeteɗo boule noir ɗo sukurma 11 unité 111 e peloton amen ko deuxiéme peloton gonnoon ɗo min ngari min tefta min gardi koye lieutenant Sall yalla yurmo ɗum ndeysaan o ruttino joomi ko koye yoɓaɓe e warngoji o jeeya donc mi yejjiti inde goɗo ndeysaan enen ko ara yam kono Sall Abdoulaye Sall Abdoulaye Moussa Sall Abdoulaye Moussa wiyete ko kanko woni premier commandement gonmi commandement mum ko kanko oɗo Sall Abdoulaye wonno commandement polsa men wonno commandant ɗinki amen ko Dioula Bey ko ɗon min ngoni ha Sall Abdoulaye Moussa efta e secourement statique minen min keddi ɗon ha Allah waɗi ni waɗi min ngoni ɗon ha kadi mouvement goɗɗo waɗi kadi min pecci ha wayno ɓe gondunoɓe fof ɓe cara kadi duttina raison première raison minen min keddi ɗon ɓe jewtina woɗɗi tan mouvement dal ɓe gadde natinayi ɓe itte ɗo nawe bañ gon kono min kam mi dañani telliti hen ɗon tan ɗo gonnomi ɗo ko ɗon tan gonmi ha jaltumi larami koye mouvement goto gonmi ko unité goto gonmi koye programme goto mo gonnama ko ɗon gonmi ha Allah waɗi jaltumi larami hade mi yaltude larami noon ɓurmi wadde remarqué e gueɗe ɗe fof ko geɗe ɗiɗi geɗal garwanigal ngal ko nde enen jogino classe amen goto mo wonti service Allah waɗi ko ɗomɗani feewi e jamma he joni noon ko yiiɗi yarde minen ko souvent motorisé min jogui otoji men kutorto oto fof ne waɗi mbondu essence e mbondu ndiyam kosti jogino ko cimmotoɗo kosti briquette makko no yiddi ƴeewde hono hen ɗo ndiyam woni ndeke wattaki e engrais o huɓɓi otoji fof huɓɓi on jamma min ɗanaji minen fof min mbaɗa désarmé mbiyata ko maaro ko complot minen fof min joguitaji amen kefta wondi ko hanti min ngala joguitaji ɗon noon jamma ko jamma mo ganduɗa o ko jamma baɗɗo mi remarqué ɗum gila ɗon hanti hakkillam hanti dari e ko wayni ko joni noon min gone wadde enquête aji beela ɗum ɗo ko jomum tan weela waɗi walla wonɓe wondi walla ko minen fof gondi henen gueɗel ɗimmel ngel baɗɗum ngel remarqué kono min
findinira wonde kudda ene waɗa wonde mataw ko office men gonɗuno kadi woni hen wonɓe jaggeede ɗum tawi min ko duwoyen sabu kanko sahar o ari ha duwoyr ko ɗon ñande hen avion armi ɗon noon ko hunde fof geɗe mbanɗa ɓeɗɗe remarqué e am kadi ko geɗɗe muusi sabu ɓeeɗo ɗiɗo feewi jentinira aduna kadi ko koye on ɗon alhaaji caggal ɗum min ɗo nene base jejjiti seeɗa ceerno jaafodani sabu mi wiimo ko ɗon tan gonmi ala ɓe ndeket sabu manquede ɓe e effectif ɗon e base marine o caggal ndo kuddita o woɗi nde min détachama to base marine to min e yoɓay yimɓe woɗɓe min détacha base marine e on sahaa ko wullata laami wonno mawɗo sugub ma won mawɗo diwan waɗi bo donc min usta toon en kam min gonni toon en haa woɗi mouvement o woɗi hanti marien ɓe puɗɗi jaggeede ni woy hanti minen wullakaali wi yomin duttal nokkuji amen min dutti nokkuji amen e ko ɗon hanti mouvement ji mawɗi mbaɗi hanti yimɓe enen jaggee hanti enen nawi toon lebte hanti o on sahaa lietna saɗamoudar alhaji on jofti unité amen o goɗɗunoye amen o kañum secteur base waja min gonde makka kanko saɗamoudar alhaji ha unité o kadi o ummina ɗon ɗo ɓe gonnoɗo fof de min ko ɗon tan gonmi mi ummaki suguma o kadi polton o kadi mi ummaki makko kamɓe mi pecca unité o woɗi ko nawa inal mine min keddi ɗon nde ɓe nawade inal noon hanti caggal maɓɓe e mouvement l'armé waɗi kadi goɗɗo won yimɓe enen uste ni woni ma wiya ƴettiti décision ustude yimɓe ɓe ni woni minen on bak koye on bak min jeeyde min mbaɗani demande min mbaɗani haydara min jooɗi ha tan ille amen ngari voilà innodama premier région koye waɗaɓe rew kam min jiya ko ni ɗum woye ceerno yaya eyyi ɗum noon ceerno Aliou Seyni farma musique seeɗa kolli seeɗa belɗi wona e foftorade haade men artude maɗa bonnani jungo a bonnani oro a bonnani ine wi ni tawi ine bonni hen gotel so bonnani jungo ko tan bonnat oro ko so bonnani oro ko bonnaren andi ɗum ɗo wiide jamanu o minen min wona lelaɗo Allah kono somin nelaɓe yimɓe ko ɗum golli ko tan woni komin jewtoyde andi min jooɗo min jewtuma ha no haaliri so hasiɗo yettima kadi yoro sahel dendagal funnague muɗum e hirnague muɗum sahale ɓaleeri fulagu muɗum foti hakkude gayna koye jibba woni fo universitéama jonde joɗani wujudeɗen kalda e ɗum ɗo kalda ko haɗata omo dañi ɗum seeɗa jota ko wasi ɗum ɗanaki a basiru amati diani ɗuɗɗirteɗo basiru bamanoto o wi so joɗima hande julde simaner kasen o wi yettidirde pulagu o kala hay goto o faani inde muɗum e yettode o wima 40 000 francs CFA tawa sese ala hen 50 000 francs CFA ujunnaje sappo CFA ɗo hirnage sahale ɓaleeri hay goto o waade sabu kaset o de wona kaset balto ko kaset pulagu kala basiru amad tijjane somin joɗodima e maɗo hitande meɗen laabi 2010 min faɗanma jaruji laabi 2010 kadi min kalanma hen jam golluji de min mbaɗi sukaɓe hitande meɗen laabi 2010 ko tawri ɗon ko wallahi ɗum tan woni ko tan woni ba ew ceerno Aliou Seyni hande koye ma min kaldata ha mbawa kadi jokkanno yimɓe jewte ɗe ganduɗa yimɓe ne kumpama joni noon no mbiɗa mbaɗɗon rewde ko nde fitte ko onon ko ñande kam on momta tan e banggue wonde militaire uji walla won ko rewna e mon e kuuɗe hono nawaɓe inalɓe walla Allah dandu on tan
mbawɗon ɓoccitade ɗiɗo musibbaji jolnoɗe on